assalamu alaikum wa rahmatullah tedduɓe e baba yawo pindi tv wonɓe nder leydi sénégal ha e bowol leydi mone mon foof salminama yinde manama yettode sikkela en garti e kattande jomiraɗo joom baɗe bawɗe oɗo ñalawma alkamis nogas jeeɗiɗi lewru juin hitande ujunnaje ɗe nogas e nayyi joni koye jaade leydi sénégal jayndeji leydi men e oɗo subaka hande ina wayno gaari koko yewti e alhaali toɓɓere wotere en tout cas ɗum ɓuuri hen mantinade woni ko yewiti e déclaration du politique général gonɗo yimdere oɗo saaha tawi ene fuɗɗi ɗum wadde hoore jagorɗo Ousmane Sonko ne wayno noon toɓɓe kewɗe konnguɗi gulali e luukali e jeddi woni ko tawete nden ɗon jaydi puɗɗortoɗen ko jayde vox populi nden jaydi wi ne wayno tan ha joni koko fate banggue faya koye faayi mawɗo woni yaɓɓude kuule nder toon to assemblée nationale saabu wasde wadde déclaration politique général mo ganduɗa ko on ɗon premier ministre Ousmane Sonko e on tuma noon biteɗo Ayib Daffé mo ganduɗa kam tigui woni hoorejo parlementaire groupe Yewwi Askan Wi toon to assemblée nationale holliti wonde o arti holko jeeyi sababu tan Ousmane Sonko wawa ha joni huccide ɗiɗo député ɗi ganduɗa ɗi ko député ji gonɗi toon hande to assemblée nationale ɓe garti e on ɗon modification to banggue règlement intérieur mo ganduɗa waɗi daté ko guila lewru octobre 2019 kanko Ayib Daffé noon holliti wonde ko ɗon ɓe tugni gam Ousmane Sonko wasa yaade waɗa ko wiyete ko déclaration muɗum du politique général. Zahra Iyane Thiam membre tergal e nder landa alliance pour la république APR kañum ni holliti wonde ko hay wodani hay obligation goto légal mo ganduɗa o ko biɗo wonde délai lebbi tati gam wadde ko wiyete prestation on ɗon woni huccide député ɗi kono en tout cas konngudi makko no jokkiti hello tati nden jandi witende vox populi. L'observateur arti hen wi ko DPG woni déclaration de politique générale Yewwi Askan Wi ɓe mbi tan ha joni ko ɓamti walla wambi so on jiiɗi Ousmane Sonko ɓe garti argument ji règlement intérieur mbaɗaɗi modifié kono kadi on toon assemblée nationale ɓe mbi tan ko ɗum puusi on ɗon premier ministre wasde huccidde ɗin député ji toon to assemblée nationale Babacar Gueye menoɗo wonde parlementaire woni député hollitti wonde ko hunde ganduɗa nde ko hunde nde wona obligatoire kono ko hormade ko witti koye constitution woni kuule nder leydi Sénégal ɓe mbi noon ko Sonko oɗo saaha hande tan ene jogui droit manam fodde e hakke kono kadi e oɗon banggue ko witte moral Doudou Wade kañum ne arti hen e haalde gongaji muɗum on mbo landa PDS holliti wonde groupe parlementaire Yewwi ina wawi tigui e nder balɗe nayyi wawde réglude woni yurnitade on règlement intérieur toon to assemblée nationale. Diayde Besbi le jour arti on déclaration de politique générale ɓe mbi ko Yewwi au secours de Sonko en tout cas ɓe gaari ɓe paabima Ousmane Sonko Ayib Daffé ɓe mbi tan de ko audition ɗum premier ministre e oɗo saaha ko ɗum impossible manam wawa amnade saabu règlement intérieur on ɗon ko faux o wona gonɗuɗo en tout cas kanko Ayib Daffé ko gonɗi makko ne jaaji hen kono kadi Abbas Fall o wi kamɓe ɓe mbaɗa ko witti ko ha joni e wadde saisine woni windude Ousmane Sonko kono kadi ɓe ko on ɗon ɓuuri wawde wadde décidé en tout cas jogoto pellitti wawde yaade walla wasde yaade foof ene tawede nden ɗon jayde en tout cas woɓe cuuten ko godi ko ene Cheikh Oumar Sy opposition holliti wonde ko fate banggue déclaration de politique générale ko ɗum essentiel ko adi on ɗon débat orientation budgétaire. Point actu kañum e oɗo subaka hannde ari koye déclaration on ɗon de politique générale ɓe mbi ko Yewwi Askan Wi waɗi disqualifié ɗin règlement ji intérieur manam moɓe mbi koko waɗa modifié toon to parlement leydi men Sénégal ɓe kucciti noon koye article 55 de la constitution leydi meɗen Sénégal ɓe garti e on ɗon jurisprudence du premier ministre Amadou Ba gonnoɗo ɗo ɓe mbi tan de ha joni ko ɗum obstacle walla ko ɗum hunde ganduɗa nde ko ɗum ɓalal ngal ganduɗa ngal ina manam ina salino ɓe ganduɗa kañumen goni opposition nden hono Yewwi Askan Wi on article 55 de la constitution leydi Sénégal holliti wonde kañum tigui yamiri wawni ko wiyete premier ministre nde waɗata ko wiyete ko ɗon sacrifice muɗum ko wiyete déclaration de politique générale. Le quotidien nden jayde oɗo subaka hande kamne arti koye passage mo jogorno wadde walla mbo foti wadde en tout cas toon to assemblée nationale Ousmane Sonko ɓe mbi ko Yewwi Askan Wi waɗi censure on ɗon ko wiyete déclaration de politique générale manam kañum tan ha joni momti walla yowi so on jiiɗi ko fonno ko wadde on premier ministre Ayib Daffé hoore groupe parlementaire benno groupe parlementaire Yewwi Askan Wi holliti wonde ko on ɗon audition du premier ministre ko impossible saabu
fawade dow ɗen kuule nder nderi jogade toon to assemblée nationale. Walf Quotidien wi ko déclaration de politique générale yeewi wambi Ousmane Sonko ɓe mbaɗi ko natal on ɗon hoorejo jagorɗe e huccidde député ji ina tawe hello tati en nden jari witende Walf Quotidien. La Tribune ardi koye namdal e oɗo saha hannde on déclaration de politique générale ɓe mbi holtan ko woni e hulde gonga e gonga on ɗon Ousmane Sonko namdal ngal ne tawe hen en tout cas ɓe mbi ko on ɗon déclaration de politique générale ina tawe tigui kuule nder leydi meɗen Sénégal ko yetti ko règlement intérieur ha tengti toon to assemblée nationale. Donc holko jeeyi sababu tan ɓen groupe parlementaire Yewwi Askan Wi ina daro walla mbiyen ina daro tigui riwtande Ousmane Sonko te ɗen délai déclaration de politique générale koko ɓadine tawno ko lebbi tati woni balɗe capanɗe jeenayyi e on tuma noon holtan ko woni hulde oɗo saha hannde Ousmane Sonko huccodirde e député ji leydi men Sénégal. Le Verdict News kañum ne arti koye ko fati e banggal haali goɗɗo duppugol drogue jagganoɗo ɗo ɓe mbitande ko ɗum polgu mantinigu wonande force de défense et de sécurité leydi meɗen Sénégal e oɗo alarba hanki nogas jeegom lewru juin e nde hitande ɓe mbi ko événement o de ɓuuri hen wadde marqué teskinde en tout cas ko duppugol quantité ji kewɗi ganduɗa ɗi ko jagganude to banggue drogue e juin 2024 oɗo mo gonɗen tawi ko force de défense et de sécurité kañum wanno ɗum tawi ni on ɗon douane gendarmerie police kala e agent ji eaux et forêt e marine nationale ko jagguno ko ne wayno tan tolninomo e temedde nayyi hani e temedde jeeɗiɗi milliards e koppereje CFA tawi foof koko yewti alhaali drogue kam e huɗo ɗaynoko haɗa ko nadde ɗo e nder leydi ndi hono leydi men Sénégal. Lotema Quotidien e o subaka kañum ne ari koye ɓe nangaɓe ina goni toon to Cap Manuel ko prison wiyete noon jani ko ɓe mbi ko ɗi démoji manam tan ɓe jinneji walla cheyɗineji so on jiiɗi koye sukaɓe ko mawɓe ene wayno jiiɗi ha joni wadde koye mumen ko yimɓe rimɓe walla ni yimɓe ganduɗa ɓe ko fayidinɓe en tout cas saabi noon ko ɓen jaggaɓe hakkal jiti dutti ina namdo yo gaccite tawi kota e ɓesguli mumen ɓen ni jeeyi ha mbaɗi ko wiyete ko grève de la faim kono kadi caali ɗoftade ko fati e banggue hono alhaaliji ko wiyete service aji pénitentiaire en tout cas jeyanenkoɓe ina jañi e nder nden ɗon e nder ɗin alhaaliji hello nayyi ha joyyi e nder nden jani wiyetede le témoin quotidien. Le point actu ari koye natal Harouna Moussa Dia ne wayno on ɗon ko goɗɗo windimo ina haala golle on ɗon wiyete ko Ibrahima Baba Sall waɗi décrypté en tout cas mo ganduɗa ko woni Harouna Dia mo wi ko gorko patam lamijo mo ganduɗa ko leskiniɗo kono di gonɗo e wallude Afrique no hannirta ni ina wayno ko keɓɗo ko fate banggue ha joni ko wiyete ko jeenari patam lamiri kanko Harouna Dia tawi ni ko golle makko patam lamiji ɗe wone waɗande Afrique tawi on cérémonie dokrigol ndin jeenari waɗa ko toon to Burkina Faso e on tuma noon ɓe garti on ɗon hommage mo ganduɗa ruttama teddugal on ɗon gorkajo mo ganduɗa ko gorkajo ɓiɗɗo wiyendo Bosianke ina arta e on alhaali noon mo ganduɗa kam tigui woni intellectuel sénégalais hono Ibrahima Baba Sall kollirɗo wonde ko Harouna Moussa Dia ina mérite kalko hokka saabu darde makko nde o darani ɗo e Sénégal kono kadi Afrique e mbadi kuɓal. Rewmi Sport Plus walla Rewmi Quotidien Sport Plus en tout cas ko ɗo natirten jaari meɗen ceftal balli e ɗo subaka ɓe gari koye mercato coggu e jeeygu jour uji Elimane Ndiaye ene wayno tan yeehi toon to Everton fandare nde ko wadde mo visite makko médical gam wonde service on ɗon équipe mo ganduɗa ko équipe toon to Mersey mbo Liverpool paami toon ɗum ko Everton. Barça Bey ene wayno tan ko on ɗon offre mo ganduɗa o ko Porto waɗi fewde Mikayil Ngor Faye latéral équipe nationale du Sénégal défenseur en tout cas petto toon to Barcelone B janen ko ɓe mbaɗi ko namdal beele yontani kanko on ɗon Mikayil Ngor Faye ina wayno tan o ummo toon to Barcelone o tindo toon to FC Porto nokku tawateɗo toon to Portugal. Jayde Stade Quotidien ko ɗon guddirten ɓen gari koye Euro 2024 en tout cas koye quart de finale uji ɗi ɓe gari ɓe mbi ko Allemagne France Espagne et Portugal ko tableau ji ganduɗa ɗi kay ko tableau ji demi finale ɗi ganduɗa ɗi ko tableau de la mort e ɗin on quart mbo favori en tout cas yidde wi tan ko Allemagne dañi ko morceau mawɗo France kadi dañi ko Belgique Espagne dañi ko morceau mawɗo kono kadi e Portugal waɗaka épargne goɗɗum ko tawete hen ne wayno ko mercato coggu e jeeygu jour uji toon to Arabie Saoudite ɓe mbi ene wayno tan ko hol janggo barode teddugal leydi meɗen Sénégal tawi ɓe mbaɗi ko natal Sadio Mané kono ɗum ko ɓe garti e maître Augustin Senghor président de la fédération sénégalaise de football ɓe mbi ko beele
o wullat e noppi Sadio Mané ko ɗum namdal ɗum ɗon woni ko tawete hen e oɗo saaha kona ɗum ko toon to Stuttgart Guirassy ene wayno tan ko attaquant Chili national mo leydi Guinée ene wayno tan club makko mbo Allemagne o kañum tigui waɗi refusé woni riwti offre mo ganduɗa ko record mbo goto e club aji mawɗi européen fawno e tabal ngal gam sodde on ɗon gorkajo attaquant mbo leydi Guinée tedduɓe yeɓoɓe heeɗiɓe ko ɗum ɗo wonno ko tongunoɗen en tout cas e jaari meɗen nde cuɓiɗen hannde kode 13 koɗe gartuno e fannuji kewɗi en jetti Djiby Dieng to banggue montage e caméra eɗen mbi tan aydemene moɗon ko ɓoyta ko yewtere moɗon Olel Pindi TV artore so Allahu lamɗo jeeɓi yadde équipe Olel Pindi yo yadde équipe en tout cas rédaction Pindi Média kala e mbadi kuuɓal ene tawe hen actualité ji toɓɓe kewɗe kono hande ko ɓuuri hen ko mantinade garaten koye natal mo ganduɗa ko Cheikh Siraji Dine Ba woni ceerno moɗo toon to Madina Gounass mo ganduɗa ko hanki waɗi duuɓi 44 ko suuɗi leppi leydi suuɗima leppi teddugal ko ɗo katen nde tawno ko fayi ko e gaari ndi heƴata en tout cas e barme on donc son jiiɗi hen hebde ko laaɓi paade en direct ko ɓoyta ɗo e télévision moon Pindi TV yo Allah hokkene wedde jaam.